assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV won ɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi on calminama e inde on manama e jettode sikela en garti oɗo ñalawma aljuma humnude adi aljuma 16 lewru février 2024 joni koye jayɗe leydi Sénégal paɗen jaydeji leydi men e oɗo ñalawma hande ne wayno toɓɓere ko wotere kanji kala ɗi garti koye ngal pellital ngal conseil constitutionnel ɓami e oɗo jamma beɗo ɗo o woni fusde walla mbiyen ni nilnude on ɗon décret mbo chef de l' état wanno gam nilnude ko fate banggue ɗin sumgoji présidentiel kono kadi on ɗon vote mbaɗaɗo toon to assemblée nationale gam dirtinde ɗin sumgoji présidentiel puɗɗortoɗen ko jayde le quotidien nden jayde wi ko ɗin sumgoji tijjaɗi nogas lewru février ne wayno ɓen ɗon conseil constitutionnel kañumen tigui nilni foof ko noon jayden ko ɓe mbi noon ko makki nana hucciti e ɓen ɗon e ngal pellital dimal so tawi pirigol ɗon konngol ɓe erima noon kamɓe rimɓe jeeɗiɗo ɓe ne wayno ɓen ɗon tambiɓe laamu ngu yo jiitu dat kesso tawi ko ɓurɗo raɓɓidde beele Sénégal ne yaaha ɗin ɗon sumgoji kona ɗum jaynen ko ɓe mbaɗi résumé mbi ɗum ɗon foof noon ɓuuri hen wasde ko Karim Wade e PDS kono kadi ɓe kolliti wonde oɗo saaha Sénégal naɓe kala ne keeɗi kanko chef de l' état hono Macky Sall Sud Quotidien e oɗo subaka ari koye on ɗon décret mo ganduɗa ko bambunoɗo moññude on ɗon convocation corps électoral ɓe mbi ko conseil constitutionnel ne wayno kañum de e oɗo saaha hande heeli foof walla fuusi foof walla ni nilni foof son beelama saabu ɓen ɗon les 7 charge kolliti wonde ko ɗin sumgoji mbawa dirtinede ngal ɗon kuulal ngal chef de l' état ƴettuno wawa amnade e on ɗon tuma noon goto e biteɗo ɓen ɗon haqqilanteɓe to banggue constitution woni Jean Charles Biagui mbo ICAD o holliti wonde tan ko ngal ɗo kuulal ari jiiɓi dendagal pouvoir o kala e mbaɗi kuuɓal kono kadi ɓe mbi ko on ɗon Ndiogou Sarr enseignant chercheur toon to droit public holliti wonde tan ko ɓen ɗon conseil constitutionnel ala ko mbaɗi so wona ne wayno tan wadde ko lawol Sénégal wi woni lawol leydi ndi jayde enquête oɗo subaka ari koye ɗin dirtingol ɗin sumgoji présidentiel ɓe mbi ko les charges ne wayno kañumen puusi walla keeli ma moññi on ɗon décret mo chef de l' état wanno e ɗeɗo balɗi woni haytinde ko fate banggue ɗin sumgoji tijjino nogas lewru février kamɓe ɓen ɗon noon conseil constitutionnel ɓe mbi tan ko ɗin sumgoji nam mbawa wonde ñande nogas lewru février kono yo laamiɓe ƴeew dat ɓurɗo raɓɓidde tawi ina wawa hadde e nder on mandat mbo chef de l' état on mandat wasa diwde ñande ɗiɗi lewru avril fandu darade nde hitande li quotidien ne wayno ari ɗin sumgoji présidentiel 2024 ɓe mbi ko conseil constitutionnel kañum tigui wi yadani on ɗo rapport woni ngol dirtingol eɓe pammina noon konnguli kewɗi ɓe ganduɗa ɓe ko juriste en Ibrahima Ndiayni hen kollirɗo wonde tan ne wayno ko fate banggue on ɗon matériel mo ganduɗa o ko matériel électoral kañum tigui hande o woni probléme nde tawno nokkuji kewɗi keɓani on ɗon matériel donc wadde on ɗon élection ñannogas lewru février ɗum ɗon e wiide makko ɗum wawa amnade e oɗo saaha e on tuma noon alay saago ɓesguli ɗi keɗo mawɗo leydi ndi joguiɗo hankkidini konngol holde ɗin sumgoji jogori wonde e nder leydi ndi jayde le regard quotidien kañum ne arti on ɗon conseil constitutionnel ɓe mbi kañum tigui riwti on ɗon rapport mbo chef de l' état miijino walla ni eɓɓuno e dumunnaji jewtuɗi ɓe mbi tan de ko les 7 charge kañumen mbaɗi ferene on ɗon Macky Sall saabi noon jaynen koɓe mbaɗi ko natal ɓen jeeɗiɗo rimɓe wonɓe to e plan ɗimmo plan gadano noon ko chef de l' état waɗi junggo e huno ko hollirde wonde tan ko ɗum najore tigui woodi e oɗo saaha e wonande pouvoir e tontogal e lamorgo to le Dakar wa quotidien kañum ne ari koye ngal pellital conseil constitutionnel ɓe mbi ko on ɗon rapport waɗama annulé oɗo saaha noon ɓe mbi tan sinno tawi ɗin sumgoji nogas lewru février ɓurata amnade ɗeɗo balɗe sappo walla jeenayyi battidiɗe kono kamɓe les 7 charge ɓe kolliti wonde ko yo dat dabbo ne wayno darne hokke walla ni addane ɓesguli ɗi ko ɓuuri yawde e yaccade jayde indépendant kañum ne arti e ɗin ɗon diwtugol ɗin sumgoji ɓe mbi ko conseil constitutionnel kañum wi ala tati memata jeenayyi jaadani ko yewtengol ɗon dirtingol jayde la turbine ari koye fannu goɗɗo kono koye fannu crise politique gonaɗo o gam etade artirde hakkillaji ɗi kono kadi Sénégal naɓe kala mbawa yitade koye mumen jaam duumoɓe mbi
ko makki e oɗo saha nana jokki yabɓude gonnon felo sababu o noon ko hewɓe ɓe ganduɗa ɓe ko nanguirnoɓe dawrugol keeɓi yiide ɓesguji mumen e jamma beɗɗo woɓɓe kadi aussi ma gaccite saabi noon jeynankoɓe mbi hayni gaccitgol Ousmane Sonko nana e tabal ngal e oɗo saha kono kanko leader mo landa ex Pastef o ene wayno tan o holliti wonde o wawa haalde hay hunde ko yimɓe makko ɓe o heeɗi kala hen ko ɓen ɗon mbi e oɗo saha ko ɗum woni ko heddoto so mbi koyo jab o jaɓa so mbi kadi koyo salo ko calotoɗo ɗum saabi noon jeynankoɓe mbi gaccitgol Ousmane Sonko ina wayno tan lelti kono lelni ɗum ko kanko on maire mbo Ziguinchor Jayde Libération kañum ni natiri dingaral ko gaccitgol ɓen détenuji politique yaltuɓe kaso e ñalawma hen ko woɓɓe kadi ɓe mbi tan koma ndew hen saabi noon en gon gardini bindol jeynankoɓe mbi ko un vent de liberté manam tan ko hendu wellitare woni ko memi won e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni wondiɓe Ousmane Sonko jagganoɓe ɗo e ko fate banggue seppuji jewtuɗi jayde Rewmi Sport Plus ko ɗon natirten jayde meɗen coftal balli oɗo subaka ɓe gaari koye classement FIFA classement historique wonande équipe nationale du Sénégal ɓe mbi ko Sénégal e oɗo saha waɗama classé 17e au niveau mondial kongol noon woni lawol gadnol histoire leydi Sénégal kene yetto ngal ɗon dawal 17e to banggue mondial stade quotidien ko ɗon guddirten banggue roɓindo ɓen jayndeji ɓe kolliti wonde ko kan équipe type tawi hay Sénégal naji goto tawetake hen ngol woni lawol gadnol guila l'an 2017 ko leydi Sénégal walla mbiyen ko classement ene yaltine tawi ɓiɗɗo leydi Sénégal naji ala e on ɗon classement type to banggue e FIFA guddirten ko yiwitti robine men jayndeji ko ɗo dessin odia mo ganduɗa ko tribune heewi waɗi ɗum e kala e saaha no pamirɗon ni ko ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni les 7 sages moni foof nan heedi banggue hen goto ko martu woni e fiide e peɗeli oɗo joɗiri e tabal goɗɗo aussi mataw ko cour bayfal jogui fi kadi e jungo wongo ngo ɓeɗo ɗiɗo kala noon koɓe yimɓe ganduɗa ɓe koɓe yimɓe conseil constitutionnel joɗiriɗo hakkude o ko chef de l'état woni Macky Sall ɗum ɗon noon ko hollirde wonde ngal pelital ngal o ƴettuno no dessin o yiɗi wirude ina wayno tan ko ɓen ɗon calima mbi ko hay goto woto mem conseil constitutionnel woni on ɗon keɗɗo banggue baɗɗo joguiɗo cour bayfal o goɗɗo noon wi ko donc élection présidentielle o dirtintake te mandama haaɗi koye nde hitande ha tengti ɗiɗi lewru avril saabi noon jeynankoɓe mbaɗi on ɗon dessin mo ganduɗa ko kaalowo ko heewi ɓe kolliti wonde tan ko hunde ganduɗa nde donc mo ganduɗa kañum woni Ismaïla Madior Fall ne tawe less ɗo windi less bindol wonde sage décision woni pelital dimal woni ko ɓen ɗon ƴetti on Ismaïla Madior Fall noon omono sakki less ngal ɗon tabal ko dessin mo ganduɗa o ko dessin bande dessinée sénégalaise odia tawi ko jeynankoɓe tribune kewi wadde ɗum ko dessin kewɗo jalnika kono aussi ko dessin kewɗo tindinore ɗum noon musidɓe tedduɓe koɗo min kadata e mon reɓiɗo jayde jaadamen e moɗon sallahu lamɗo jaaɓi ko altine gasa moon jaadu hen Aissata Ndiaye ɗo e nden yo jaam jogo min jogo on aljuma moubarak